haani ngandi ko fusata dum e odo kadi mi accata mo no dure makko mi no nawdirta mi hebi nande wonde dépense de wono de jungu mam hebo on kupam joni wonti e jungu makko o ma ganda mi ngol beyda ma de boya ni mo ngol beyda mi ngala mbaru yam ha sunu lela mi am ga cerel ga e ga cerel kobe kobe ga cerel e ga cerel ah ga cerel amari ke ga cerel ki do hen ka gardo on ko debbo modu butti diryanki ni bendo ko ar mubbe mbere an mudo hay debbo diryanki hmm buttuni wallahi min joni mi halan ma adandi alhamdulillah rabbil alamin allah joni min hodande ko fuddi fettude on ana pinirta subhanan jida ka mi hamady bayla ko min seylabe ko min biddi yumma tan biya oppu on workas te an wona don fuddino an hono bawruda dum do yel neddo yopu wonde nanam nofal ngoppa kali natede ay natade non jasi barudi kon non bodami halan ma min mi wawa oppudi hamady bayla yi aha so tawi non an ka natade What a way!